bandirabe fulbeni biya ndiyam bolam lamata kala ko jida ina jogi sababu din sabuuji non cierno abdrahmani ba ina jogi hen ko labti so tawi ko listaqar dewgal belgal besgu bayire uditare dangal nden ka bandu jiddo gollade dabare gustorado ngoragu di hajuji fof alla ina newnani dum cierno abdrahmani ba o woni ko west foire to dakar telephone makko 77 030 40 99 77 030 40 99 bandirabe ndogi law jido e cierno Abdrahmani Ba e der balde jeedidi haajuji mon kumto. Bonjour, bonjour. Ko woni kadi c'est la première fois eden jeedum mi lañul yendum koy jeeno den dum koy lejji goddi di ben kewno dum wadde ko woni kadi en ji video goto nana circuler on video holko halata won hirgeji tuuma pentadi pawadi e dow kechi Amadou Diallo artiste comédien holdum holko Amadou Diallo wadi en jari namdade jetta video pornographique itta hore ne mbara hen hore Amadou Diallo o 6500 an jetta hande video ma porno tadja hore wadjo wala mara maske wadjo jetta yeso Amadou Diallo pawa hen ya cheikhul ibrahima baba lamine jassi Amadou Diallo ko ni wadjo wadma wallahi ko ni wadi ko photo je ma wala ko video je ma wadi montage te video wadi porno wadani hen montage joni kongo holko woni en fandare mako ko jiddo bonnude aduna min no tenket ko Allah fewni bonata fatawakkalu ala Allah wallahi peut-être so yaltano wadi démentir wala video original o addoya yimbe jeebi heewma cikkano ko kanko no Amadou Diallo wattade golle min de gedo gawano wattado lenyon gol fof na andi wana an kala gannudo Amadou Diallo andi Amadou Diallo djiginado mandi Amadou Diallo wattade no wana an hande wana an jango ko an woni avocat mako mi wana avocat mako mi ma andi Amadou wattade golle kessa joyi baddo muni o ko pullo bi pullo mini manon ngoppen kiram e haasi dagal ngaccen dum kiram e haasi dagal tan hadi en bamtaade ko dum tan neddo so woni haaside so mayi ala nepta dum ngaccen haasi dagal vraiment baddo ni o ko haaside haaside kam habar koy Allah joni an baddo deedo gede fofo daga tan an baddo deedo gede no bamtori den no jairden yeso dum fono wonde hare men kono wana montude video ji porno eden tumondire koy men adani wonko gannudan hersini sed mais c'est honte ngoppen video ma kebdem fo balen partager si me bananum partager hande yottata ko do en surundirane koy men ko kalda ko ko gongo kala jemnon video yo andu ko fenade ko montage wana Amadou Diallo ene woddi wonde Amadou Diallo dum non baddo ni o kala to video tuggi to montado ha do nelda do ha do yottido mamin dewdum amin ganna baddo de do gel min ciuso dum en der dunde baba adam portu mo plainte min sinno ko min wonno barki baynas mi porta plainte